ko pelel jeeri dunia ko mere dunia ni baki dunia ko bari dunia ko la jeeri deke non nange boro dunia الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. Est-ce que min de cikano mi dadi ndege doktu dodnani kol ko dum hawni yo gadda do hanki cikano mi adun mi gonta yindirde hando ari min jidi gal goto momen pot wurduti dum do honno foti yarude min dey bidan hakuna me famiyam so rena tan ma melam dam ustu sami dañani bingel wala sama ada hiddanji bingel e galle hen Musa te esam na way yiddem horsinde mini jagganim ko mi esi ho jaggim ko mi biyu dum yiddeme makko ma usotoro te mi yida dum kadi hakuna me jom gallam no bami yidde moni e kanko no way yidde mini so mi jibinaay din gilli ma usu te mi yidarano e jomira subhanahu wa ta'ala e Allah ko an gor jogim jikki e yaakar ko an tan hokkar ya sabu mi didi gorkam mi didi rendo suudam yira kadi yimbe ndari ramindani debba moydo er ko nyamni kam ko hem mojjere be fonno yobdem goddum wona dum do tem ala sel kaldi men ma ala monrat kaldi men kanko gondo ciagalam kanko won fofam kon susa dum haldude mak ala antan nyaagim suturo ya faabum suram ya ilahi ya Allah jomam mede nyaaguma sibu manguma sibu bawal ma ngal do dewgal ngal nan e jamma hande o woni go jammam mede nyaaguma udditaare arzugo jaajo besngu e jawdi noto kala bone ya faabu min kala musibaji ya dandu min mede nyaaguma kala buri gonde e dewgal ya wattana min dewgalam ngal ko buri muddude am fofu am buri andude ya newnano dum amin ya rabbi ya ilahi ya Allah jomam mede nyaaguma ya dandam e bone sheedane e bone fimseji e bone nafigeji e bone ande amin ya rabbi ya ilahi ya Allah jomam mede nyaaguma ya newnano besngu barkingu besngu yaangu hami waawa beydude leñol Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ya Allah jomam kalko mojjinda mojja kalko pewnuda fewa ya fewnanam hakkundam e jom suudam gadda hen nanodiral uttitare arzuga jaaji amina ya rabbi
Bébé kono ɗana non mi ronku ɗanade bébé kor wona ko miijorhon ko ɗum woni ko miijorɗa ko ɗum hen ɓe waɗ imagine garta hanki yo tan o ado ham sowaade ko kalami en tout cas ma gacce waran ko ma gacce mawɗe wona teñ hakkille miijotoɗa ko wotta te yiɗi mi gertira hakkille ma quoi fur rewɓe dariɓe hannde yiɗɓe resede ɗonki resede jiyan hay gorko kalduɗo ɗumen te pourtant min jooɗi en muñ a jitto Allah par ce que a dañi gorko jiɗɗa jiɗɗo pour min a fotan jammide haydara ɓe a majjani yummani yiɗi taaniraɗo te oɗo saaha ham sohli yiɗitani te so tawi min mi ada hokkudemo oto ari hokkimo ɓe mbatta ham ɓe jiirata ɗumen no poti yirunide a majjani haal pleureba han non nenam waya noon nena min horsinno saha comme si kanko jibinma quoi somin joddima haalama tan hettinnare ma o haala tanket o ruul haydara te ɗum haydara wawa ɗum sansude d'accord cikkuɗa si moƴƴi bon ta moppuma ɗanɗa par ce que min handi on ɗum ko ɗanade lelo rek ha ɗoygol ere fof mi ɗano Kalidou sai yare ne holko saabi kon ɓuraɗo dole mbaɗami violé de force ɗum tagi ɓe batta tawani c'est faux wona gonga so wonno viol tawno haalnide kam ɗum ko ɓooyi saabu yewtere yo yewtere
en jewtidi kono ɗum ɗo a meeɗa haalande ɗum noon haalanam gongo ɓuri. kama ƴettumi décision haalande ma ko kulol nangarami mais ɗe gacce mi andara paarumi ɗum te jimmi e ñaagimami ko cuura ham joni nenam nan noddami ni te mbeɗe yenana ko wudere nde o namdoto kam yo hol fof ko mbiyamomi. Kalidou ala ko ɗaminimi ma so wona ya suuram suuram la yaɓanaji miya bele ko fama nyame kokoriko miya bele ko kokoriko miya bele ko nyambele tolimen ko debe sumalo fama nyame miya bele sika fe Afrika yo miya bele farafina Afrika yo miya bele farafina Afrika yo